Saare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, takkosaana yoni to Jolfu, to Sobella, to Gimmana, to Gurel Hayre, to Ñooro Tugune, Hammadi Umar, to Sewnde, to Kahi, ko on takkosaana yoni haa ton, to Bana, kono noon ko on juula haa ton, to Sabu Allah e to Foose Karta, kabaruuji meɗen coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar. Ma en fuɗɗoro toon to dowlaaji Afrik, haalen kay e ñalawma hannde ko ɓuri tentu toon ko fottite kay ko faati e ɗaftondiral kawgel afriyankoyel yuɓɓintengel hitaande 2021 toon to leydi Cameroun. E ñalawma hannde noon pottite mum no fetta toon to dowlaaji Afrik ngam kam waawde heɓde fartaŋŋe tawtoroyde toon to leydi Cameroun hitaande 2021. Ma en yaha toon to dowlaaji Europe, haalen kay ko ɓuri tentu toon ko pottite ko faati Coupe de Euro hitaande 2020 e ñalawma janngo ma pottite mum yuɓɓine toon to dowlaaji Europe. Bisimilla mon e kettuki, wata ngoɗɗe jooni jooni njaññoɗen. Jam ñalle mon hettiyankooɓe, aya weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, ñalawma ko njeslaare 13 lewru jolal hitaande 2019. Kabaruuji meɗen coftal ɓalli taw ko e ɗemngal Pulaar, eno mbiɗo enen ngardindi kabaruuji fuɗɗorɗen ko toon to dowlaaji Afrik. Haalen kay ko ɓuri tentu toon e kiikiiɗe hannde toon to dowle Afrik ko ɗaftondiral noon, taw noon ko ɗaftondiral wonande kay ɓiɓɓe Afriknaaɓe fettooɓe toon to dowlaaji Afrik, taw noon ko ɗaftondiral ko faati e kawgel afriyankoyel yuɓɓintengel hitaande 2021 toon to leydi Cameroun. Mbela kam ɓe waawa anndude kam foɓɓe tawtoroyde ngel ɗon kawgel yuɓɓintengel toon to leydi Cameroun e hitaande 2021. Ñalawma hannde noon pottite jokkina toon to dowlaaji Afrik hakkunde République Central Afrique kañum tigi jaɓɓina leydi Burundi. Ngal ɗon pottal noon ko République Central Afrique kañum tigi fooli leydi Burundi baluuji ɗiɗi wondude ndiga. Kono wattu tan leydi Malawi jaɓɓino Sud Sudan. Ngal ɗon pottal noon ko ɓeeɗo wiyeteeɓe leydi Malawi kañum tigi fooli Sud Sudan baliyel gootel wondude ndiga. Oɗo saanga to haalten ɗo ko leydi Cameroun kañum tigi jaɓɓi leydi Cap Vert. Ngal ɗon pottal noon hingal yaare hojomaaji 76, kono hay gooto heɓaani heen ko wiyetee loggol. Guinée Bissau kañum tigi fonno jaɓɓaade Eswatini e kono noon holliri e nde ɗo jaaynde wiyeteende Live Sport. Ngal ɗon pottal ngal dirtinaama sa'a mbo ngal fonno fettude, e nganndaa noon ko saabi ngal ɗon pottital dirtina. E oɗo saanga to haalten ɗo ko Namibie kañum tigi jaɓɓi leydi Tchad. Ngal ɗon pottal noon ngal yaare hojomaaji 80, kono noon ko leydi Namibie kañum tigi taw heɓi polgu baluuji ɗiɗi wondude baliyel gootel. Leydi Nigeria ko kañum tigi jaɓɓi leydi Benin. Ngal ɗon pottal ne kay ngal yaare hojomaaji 75, kono noon ko leydi Nigeria kañum tigi heɓi taw ɓilde heen baluuji ɗiɗi. Ɓeeɗo wiyeteeɓe leydi Benin heɓi ngal ɗon pottal taw ko baliyel gootel. Ngal ɗon pottal noon e siftonorɗen hingal yaare kay hojomaaji 75 toon to leydi Nigeria. Oɗo saanga mbo haaleten hannde noon ko toon to dowle Afrique heddoɗen e oɗo saanga ɓeeɗo wiyeteeɓe leydi Sierra Leone kañum tigi jaɓɓi leydi Lesotho. Ngal ɗon pottal ne kay hingal yaare hojomaaji 76, kono hay gooto heɓaani ko wiyetee loggol e ngal ɗon pottital. So yaha wattuuji 20 yoni toon to dowlaaji Europe, ɗum noon hawra toon to Afrique bannge hirnaange ma pottite jokku, taw noon ko hakkunde leydi Angola kañum tigi jaɓɓoto leydi Gambie, ko on wattu tan ɓeeɗo wiyeteeɓe Burkina Faso jaɓɓoto leydi Ouganda toon to stade mbo Burkina Faso, taw noon ko stade inniraaɗo 4 mois de août taweteeɗo toon to Ouagadougou mbo Burkina Faso. So on wattu tan baroɗo leydi Sénégal kañum tigi jaɓɓoto leydi Congo toon to stade Lat Dior taweteeɗo e nder wuro Thiès to leydi Sénégal. On wattu tan ma leydi Soudan huccondir e ndiɗo. On wattu tan leydi Soudan huccondirta e ndiɗo leydi wiyeteendi Sao Tomé et Principe. E ñalawma janngo noon ma pottite jokku toon to dowlaaji Afrique. Taw noon koko faati e qualification kawgel afriyankoyel yuɓɓintengel hitaande 2021 toon to leydi Cameroun. So yaha wattuuji 17 yoni toon to dowlaaji Europe, ɗum noon hawra toon to Afrique bannge hirnaange saanga wattuuji 16 ɗi fawaani hay hojom ma pottite tati fettu. On wattu noon ko leydi ɓeeɗo wiyeteeɓe Égypte kañum tigi jaɓɓoto leydi Kenya. Ko on wattu tan Mozambique jaɓɓoto leydi Rwanda, leydi Togo ma jaɓɓo leydi Comoro. So yaha wattuuji 20 yoni toon to dowlaaji Europe, ɗum noon hawra toon to Afrique bannge hirnaange saanga wattuuji 19 ɗi fawaani hay hojom ma kay leydi Algérie jokku pottite, taw noon ko kamɓe tigi jaɓɓoto leydi Zambie. Ko on wattu tan RD Congo jaɓɓoto leydi Gabon. Ɓeeɗo wiyeteeɓe leydi Ghana kañum tigi jaɓɓoto Sud Africa. Ko on wattu tan les Aigles Mali jaɓɓoto leydi Guinée mbo Conakry. So tawi noon ko les Mourabitoun mbo leydi Mauritanie e ñalawma faɗi janngo ma ɓe fettu kay, taw noon ko kamɓe tigi yahata njillu haa toon to leydi Maroc. Ko kamɓe tigi fottata fettudude e ɓeeɗo wiyeteeɓe leydi Maroc. Ngal ɗon pottal noon e kiikiiɗe fa janngo ma ngal fettu saanga wattuuji 20 e wonande heeruuji Europe, ɗum noon hawra toon to Afrique bannge hirnaange saanga wattuuji 19 ɗi fawaani hay hojom. Ko on wattu tan leydi Tunisie jaɓɓoto leydi Libye e kiikiiɗe fa janngo ma pottite jokku. Ko adii ɗen noon ɗen ɗon pottite ma pottite ɗiɗi goɗɗe fettu, taw noon pottite ɗen ɗon fettata kay ko saanga wattuuji 17 wonande heeruuji Europe, ɗum noon noon hawra toon to Afrique bannge hirnaange saanga wattuuji 16 ɗi faana e hojom. Ko leydi Tanzanie kañum tigi jaɓɓoto Guinée Équatoriale, ko watta tan Zimbabwe jaɓɓoto leydi Botswana. Sen immiima toon to dowlaaji Afrique, ene mbir ene ngardini kabaruuji meɗen coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar, faaɗen ko toon to dowlaaji Europe. Haalan kay ko faati e qualification taw ko Coupe de Euro yuɓɓinteeɗo hitaande 2020 toon to dowlaaji Europe e ñalawma janngo noon ma potite jokku hakkunde leydi Turki kañum tigi jaɓɓoto Islande, ko on wattu tan ɓeeɗo leydi Turki kañum tigi jaɓɓoto leydi Islande. Ngal ɗon pottal kay watta ko saanga wattuuji 18 ɗi fawana he hojom wonande heure uji Europe, so noon ha wattuuji 20 fawi hojomaaji 45 toon to leyɗeele Europe ma potite jokku hakkunde leydi Albanie kañum tigi jaɓɓoto Andorre, ko watta tan leydi France jaɓɓoto leydi Moldavie, leydi Angleterre kañum tigi jaɓɓoto Monténégro, ɓeeɗo wiyeteeɓe Portugal ma jaɓɓo Lituanie, République mbo Tchèque kañum tigi jaɓɓoto Kosovo, leydi Serbie ma jaɓɓo Luxembourg. E ñalawma janngo noon toon to dowlaaji Europe ma kay qualification potite mum jokku saanga wattuuji 18 ma potite tati fettu hakkunde leydi Arménie kañum tigi jaɓɓoto ɓeeɗo wiyeteeɓe leydi Grèce, kono watta tan Finlande jaɓɓoto Liechtenstein, ma ɓeeɗo wiyeteeɓe Norvège jaɓɓo Isla Feroe. So yen noon ha wattuuji 20 fawi hojomaaji 45 toon to dowlaaji Europe e kiikiiɗe faɗi janngo ma potite mum fettu kadi, taw noon ko hakkunde leydi Bosnie kañum tigi fettidata e leydi Italie, ko on watta tan Danemark jaɓɓoto leydi wiyeteendi, ndiɗo leydi wiyeteendi Gibraltar, ko on watta tan leydi Roumanie jaɓɓoto leydi Suède, Espagne ma jaɓɓo leydi Malte, ɓeeɗo wiyeteeɓe Suisse ko kañum tigi uddata pottiɗe kiikiiɗe faɗi janngo, taw noon ɓe jaɓɓoto ko leydi Géorgie. Musidɓe tedduɓe hettiyankooɓe weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma fedde heblo sukaaɓe Afrique, ko ɗum ɗo tigi woni kabaruuji men renndanno e ñalawma hannde o. Ɗo e yeeso haalirde ko musidɗo mon Diallo Oumar Dembel Diallo. E ñalawma hannde Ceerno Saydou Abouba heɓaaki. Enen namno mbar ko jam Allah tan jogii o, kadi eɗen wiya yo jam Allah jogo, jogo denndaangal ɓiɓɓe julɓe kala. Musidɓe tedduɓe hettiyankooɓe weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma fedde heblo sukaaɓe Afrique, ko ɗum ɗo tigi woni kabaruuji meɗen coftal ɓalli e kiikiiɗe hannde. Ɗo e yeeso haalirde ko musidɗo mon giɗo mon Diallo Oumar Dembel Diallo, kettuki malaaki jam, yo jam geno hiran en.